Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe hettotoɓe en calmini bandiraɓe fof en juurimoɓe. Garɗen haalde koko woni ngoƴo men kadi taw ko ngoƴo leñol ngol kala e ko ngoƴo leydi ndi fof, sabu gonden ko Sénégal woni ɗo ko ɗemɗe kewɗe ɗe jiidani, leƴƴi kewɗi ɗi jiidani, kono fof kadi ko leñol gotol sabu enen fof ken ɓiɓɓe Sénégal. So tawi en teskima noon won leñol walla won ɗemgal gongal e warede walla ubbede, bandiraɓe mbo haalani fof ena gasa tawa gonɗani walla tawa numɗani. Tataɓo o tawata ko jomum andani, mbo anda noon kam bandiraɓe piloru ala e dow muɗum. Jiɗɗen wiide ko wonko teskiɗen e dumunnaji ɗiɗo ɓennuɗi. En teskima hoorejo leydi ndi ina waɗa pottitte kuccodiral hakkunde muɗum e jayndiyankoɓe. En cuwa taw teskade hen jayndiyanke gummiɗo e haalirde wiyetende radio télé fulɓe walla Safina FM walla radioji goɗɗi, en cuwa taw yiide. Te pourtant wona ɓen ngala niveau, wona sabu ɓe gona journaliste uji mawɗi walla ganduɗi holko woni éthique walla déontologie, anduɓe holko woni informé éduqué e ko way noon, eɓe jogii niveau, eɓe mbawi huccodirde e mawɗo leydi, eɓe mbawi namnade hono no woɓɓe namnorto ni. Holko taki ɓe mbattortake e programme mo ganduɗa o, so tawi mawɗo leydi no huccodira e jayndiyankoɓe tawa eɓe ngara tawede. Woto cikke leydi ndi fof ena nana wolof, laa ɗo on puntat koye mon, sabu wona yimɓeɓe fof nanata wolof, wona yimɓeɓe fof nanata français. La même chose aussi, wona yimɓeɓe fof nanata pulaar. Et pourtant ɗo e Sénégal no waɗi des organes de presse, no waɗi galleji ɗi ganduɗa ɗi, waɗi galleji jayndiyankoji, jomumen kalata tan ko français e wolof, kalata pulaar, kalata bambara, kalata séréer. Gueɗel keddigel ngel ɗo ina waɗi télé mo ganduɗa o ko welma fo kala, mais a haalta pulaar ɗo e Sénégal. Ina waɗi téléji goɗɗi ɗi ganduɗa eɗini ɗo sont des chaînes télévision privées. Ɓe mbaɗata informé koye ɗemɗe ɗiɗi, wolof ou français. Français c'est notre langue officielle, wolof c'est une langue nationale comme les autres, comme le pulaar, comme le joola, comme le manding, comme le séréer, extra extra. Donc waddi radio goɗɗo mo ganduɗa o kañum waɗata informé koye français e pulaar, so tawi mawɗo leydi no huccodira jayndiyankoɓe, on radio journaliste uji muɗum no poti weeɗede des invitations ɓe ngara, ɗum ko 1, walla ɓe mbaɗa ɗaɓɓane ɓe jaɓane, ɗum ko 2, walla ala holno ɗum waɗirete ha ɓen ɗon ena gacce caggal mbasa tawtorede. Et pourtant exemple dokkat momi radio télévision fulɓe hande, c'est une radio mo ganduɗa o écouté un peu partout dans le monde entier, ko radio joguiɗo contribution, joguiɗo ballal mangal hande e nder guendi Sénégal. Goo eɓe kabra, eɓe tindina, eɓe ciftina, eɓe gandina kala hunde wande ɗo e leydi ndi. Radio télévision fulɓe ne waɗa hen ko foti ko wadde, kazalika radio biyeteɗo Safina FM e radioji goɗɗi ɗi ganduɗa ɗi kalata ko français e pulaar, e eɓe jogui hen droit sabu wona kamɓe puɗɗi ɗum. Min message mo mbaɗanmi lancé kala bawɗo yettini message o mawɗo leydi ndi, ko nelal bawɗo ngal yettini mawɗo leydi ndi fof mbiɗa yiɗi, woni yo mawɗo leydi ndi wat feere so tawi jayndiyankoɓe ena ngara, woto won heedi heeda. Mi wawa famde oɗo heedi heeda omo jokka tout le temps. Heedi heeda woni holɗum? Ɓeɗo ena nodde, ɓeɗo noddetake, ɓe ena ngara ñande fof, ɓeɗo garata ñande fof. Et pourtant de ko téléji keddiɗi joɓata koko ɗum tan télévision fulɓe yoɓata, jogui tan ko télé ina jogui radio muɗum, ina yoɓa droit ji mum, ko noon radioji goɗɗi privé ɗi joɓirata ko noon o yoɓirata. Ete ɓeyto kabrata koye ɗemɗe ɗe beela, kañum o habrata koye ɗemgal muɗum. Radioji biyeteɗi radioji fulɓe ina kabra e français e pulaar, eɓe poti tottede fodde muɗumen. Gueɗel keddigel ngel mawɗo leydi o ɗi dumunnaji cakkitiɗi yiyama so tawi omo waɗa discours aji makko, omo huccodira e ɓiɓɓe leydi ndi, o heewi ɓurde haalde ko français e wolof. Pour quelle raison? So tawi o wawa haal joola, so tawi o wawa haal sérérare, o wawa haal mandinkore, o wawa haalde ko wiyete ko hande pulaar, o wawa ɗum waddude discours aji makko, c'est pas la peine komba haala ɗemgal gongal guendiyankewal. Yo haal langue officielle o woni français, so pari o hofa kayitaji makko o yaha. Sinon so tawi o continue e ngal ɗo jaɓɓal, miɗo sikki ma o yi ko welanimo. Sabu noon minen leydi ndi hewde haalis, famdude haalis, ndi heewa mahdi, taliji dañe bangeji fof ina weli de,
kono minen ɗemgal ngal wuura ngal wooda ngal walle ɓurani min kala ko min dañi sabu Yero Doro Diallo ko haali ko c'est clair o wi ko mbo yiɗi warde leñol yo war ɗemgal mbo yiɗi wurnu leñol yo wurnu ɗemgal wadde mawɗo leydi o no moƴƴinana ngol konngol neɗɗo wawa wiide ne yiɗi leñol muɗum ene yaɓɓa ɗemgal mum neɗɗo wawa wiide ne jingana leñol mum ene yaɓɓa ɗemgal mum sabu so tawi leñol natti jogade ɗemgal ngol majji so ngol majji ngol majjata ko e nder ɗinɗon leƴƴi ɗi ganduɗa ɗi ko ɗemɗe muɗumen ngol leñol wattinande yejjiti ɗemgal muɗum nenewal donc il faut mballon min gulli min luuki wonde ya a walle yo a votane yo yimɓe fof gondema Sénégal fof dari wi fulɓe mbaɗi vote ethnique et élection présidentielle 2019 vrai ou faux l'essentiel fulɓe jingi ha laati ete emin jogui hen droit même si c'était aujourd'hui ou demain min mbaɗat ko min mbaɗno ko kala mbo wi ena jinguma min jinganma min mbaɗa ɗum ko handi ko kanko biɗo no waɗma hunde an mawɗo leydi kaldan wadde so yehi ha yettimo ɗo hande radio ji fulɓe e télé ji fulɓe jayndiyankoɓe fulɓe na panɗine il faut min kaala ko message mbo neldatmi so tawi aɗa haala discours de la nation haaɗe ɗemgal français so journaliste posima question e ɗemgal gongal jaabo e français eti journaliste o anda aussi jonde nde ko jonde ɗemgal français so ɗum ala ittan ɗemgal pular gueɗal ha timma minen ɗemgal ngal noon ɓurani amen jappere laamu ɗemgal ngal ɓurani amen utuji joɗɗiɗi ɗemgal ngal ɓurani amen galleji joɗɗiɗi min jiɗi ko ɗoɗo min tawi ɗemgal ngal min nawa ɗum ha ɓuro ɗoyete so min jeehi aroɓe jangga mbasa yannude amen min jiɗa bona yonta amen e mawɗo leydi komin ñaaguiɓe ma encore une fois ya wattu haqqille ɗemgal pular ngal mbatta haqqille ɗemgal séréer ɗemgal joola ɗemgal manding ɗemgal maling ɗemɗe ɗe fof fondu ɗemɗe ɗe kanji fof poti hay hen gotal ɓurani keddigal ngal donc mi salmini mon mi juuri mon ko Abdoussalam Ba Jalal leñol mi yetti kala mo gonda aussi ko dewintoɗo vidéo ji meɗen kala keɗɗo ɓataki o yo yawtin ɗum on jarama